Musidɗo am, reeno yitere e ko hula heen, sabu hunuko e yitere, hay so tawi en mbaawa haalde fodde mum e ko bonnanta joomum ko, eɗen njogii ko kulɗen heen, ɗum tagi kaalɗen heen. Haala haalanooka ɓennuko ko ɓooyi, min paammi ko heɗaade naftoro. Kono hannde yeengo ngo bonni kala ko moƴƴirnoo en. Mbasoroɗaa goɗɗo, bonnanaa hoore ma. Goɗɗo ne ara yanta heen ɓeydo bonde. Jahaa to seerndooɓe kaalata goonga, takkuma e bannde. Mbiima ko liggey, taw wonaa ɗum ni. Walla mbiima ko sukuño, taw njiɗi ko ñaamde ma. Kono ar mi haalan ma ko aɗa ñawndoro. Laɓɓinan Allah, Allah ko laaɓɗo, omo yiɗi ko laaɓi. Kono reento yitere, a yitere ko huunde wonde. Wa qala alayhi salatu wassalam, "Al aynu haq." O wi yitere ne woodi e wasoraade yimɓe ko jogii e ko dañi. فيقول الله تعالى في سورة الكهف: ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.